O bandiraawo men debbo ɗo, ko moodi makko no yeeyi terrain, o wujji mbuuɗi o dogini muuɗum, himo suuɗi. Hettoɗee vidéo haa o gayna, mi arta e mooɗon. Wala woduni o debbo, o innete Aissata Wulaari. Neene makko ko Fatumata Kondi. Baaba makko ko Mamadou Tunko Wulaari, ko Dingiray, mi jombi mo, mi addi mo Dibre ka ɗo. Faabe, a menen ɓe Dingiray ɓen baaliji ɗin hewtiiɓe. Eyi, ko waɗi isra makko, israɓe am Mamadou e Fatumata Kondi, imo ko galle an ɗo. Aissata Wulaari, e soorijo halfini lan terrain. Wo mi yeeyana mo un commando, wo mi yeeyana mo 120 millions, ça fait 3 ans. Quartier fof na anndi, Dubré Kador, Tanene Plateau. E Aissata Wulaari immi, o yehi o haalni neene makko togoso innete Aminata Konde. Aminata Konde wi, wo imo faala o terrain, wo isra makko no faala. Min na awa are ndaare, min kono noon on amin ji. Après noon, o immi, o yehi goreejo mum o, a neene makko togoso innete Aminata Konde. O innete Fatumata Fanta Magasuba. On noon kadi inni juuɗe makko na fawi o terrain, wo imo faala. Min ni baasi alaa, si tawi oɗon faala, min e woɓɓe goo men yewtii le 15 février ɓe inni ɓe aray. Si tawi onon oɗon faala, ɓa onon ko israɓe am, mi waaway annulde marché ɓen ɗo. Donc onon waaway mi yeeyinay onon, ɓa onon ko israɓe am. Donc ko ɗum waɗi noon hannde kadi, le 15 février min mi ari. Mi samedi, mi naati 22 heures. Mi waali weeti 15 heures, laati ɓen israɓe am ɓen ɗon soodaani. Woɓɓe goo ari, ɓe soodi o terrain 120 millions. Ko 400 000 tun men itti mo, o lutti 119 millions 600 000. Mi naadi mbuuɗi ko chambre baay ko dimanche, ko 15 heures ɓe addi mbuuɗi, min ni banque gollataa dimanche. Mi wi noon mi accu lundi, bimbi mi naɓa on mbuuɗi, mi naɓa mi déposa ko banque. Mi naadi mbuuɗi ko chambre am, mi e bureau makko, mi e israɓe am meɗen yewtude. Mbuuɗi waɗaani hay 30 minutes. O nuli, o ƴetti mbuuɗi, o waɗi ko wudere, o haɓɓi. O jonni ɓiɗɗo jaaja makko innete Aybobo, Aissata Camara Aybobo. Bara après, on mbuuɗi no o ƴetti o ɓe yaltinde, ben an tigi inni mo isra makko wi mo, winni a on yaay woni wuppugol, wo ɓe yaay woni wuppugol ko caangol. O ƴetti mbuuɗi ɓe jippi ko travaux. O dogi, kanko kadi o yalti, o dogi, o jokki ma jiwo an, ɓiɗɗo an jano dogi, o ari, o ni papa, papa, neene an naɓi mbuuɗi yimɓe ɓen. Mi dogi, mi jogi ɓaawo makko, mi ƴetti moto taxi, o naati Dubré ka kilomètre 5, o jippori, to o jippori, haa o fermi téléphone makko, haa hannde, mi yiyaano mo, mi nanan nouvelle makko, suumayi woɓɓe yiino mo, kono ɓen ɗon anndaa o waɗi ko boni. Donc, après cela, haa hannde, mawɓe maɓɓe ɓen makko wi, wo ɓen ɓiɗɗo makko mbuuɗi ko kan o ƴetti, ko kan o suuɗi, wo mi ɗaɓɓutu ɓiɗɗo makko. Après o wi on si mi accaani publigol ɓiɗɗo makko ko Facebook, so on dikki wo menen men nanngondire. Min ni baasi alaa, min ni ɓiɗɗo ma a imo anndi wonaa min jeyi mbuuɗi. Ɓiɗɗo ma na yeeyde, mo fagga, bimbi e kiikiiɗe. Ko dewgal sunna e farla woni hakkunde amen. So o ƴetti mbuuɗi yimɓe ɓen, o suuɗike. Min ni baasi alaa, o suuɗo haa duuɓi 100. Ñande wo o nanngaama. Kala kadi marɗo mo, kala ñande wo nanngaama, kala marɗo mo. Kanko ba, e complice maɓɓe fof, ɓe fof ɓe annde, ɓe va répondre à la justice. Ko ɗum mi haalni ɓe. Min, min kadi feere o ko mi anndi, mi ɗaɓɓite on mbuuɗi haa on mbuuɗi yalta. Parce que mbuuɗi ɗin wonaa min jeyi. Mi haalni ɓe. Kono famille makko fof na jooɗi, na deggi, ɓe joggo haaju maɓɓe. Aynne fuu so waɗaani. Piiji ɗin kadi woni ko halfina o debbo, ɓeyngu makko, neene makko ƴetti ɗen ɗon. Kanko noon o anndaa. Kanko o ƴetti ɗen ɗon, ko halfina ko o jonni yimɓe ɓen wo, o ɗaɓɓiti ɓen ɗon wo ɓiɗɗo makko ini o jonnu. Min noon. Allahu akbar. On hettike o siɗɗo men ɗo. Ko filmu quoi. Hino mbuuɗi ɗin wujjaama, ben mum jonka no menace-ude mo, ina himo mari jiwo makko mo ɗaɓɓutumo. Awa, piiji ɗin c'est pas facile, an nini ya. Ɗum sukaaɓe so jombay. Ndaare ɗo ton jom mbiyette soɓɓe. Ɗo noon hewtoyi ko amen Dingira. Bon, salam aleykum, sakite vidéo. Marhaban bikum.